ko kay du bàyyi keneen sama mbokku tukulóor yi laay waxal kami jiɗɗo pinon mbason hangede gandon farba manipulation mo waɗato wasa mon hen nannude sabi min nani omo wiya Ousmane Sonko yiɗa fulɓe o haalani gonga te onon ɓiɗɗo pullo warama ɗo e manifestation o frère amen Baba Kana bal fiya ha mayi est ce que onon fuutankoɓe on jalti oɗon mbaɗa ɗum ñawlo est ce que kamɓe ɓeɗo leader uji wonnoɓe ɗo e oɗon régime Macky Sall ɓe no Baba Kana warande won jaltuɗo haali hen te on ko ɓi pullo ko ɓi fuutanke yeɓe gaccu caahan gacce wadde manipulation ji gacce serdude yimɓe Sénégal enen fof ndendi ɗum pullo joola o séréer o enen fof ndendi Sénégal goto fof ko carte d'identité Sénégal jogui goto carte d'identité Sénégal mo jogui mo on joguiɗa on goɗɗo jogui ɗum noon yeɓe gaccu rendinde yimɓe yeɓe goppu ɗum wona non ɓe jiiɗa fulɓe ni ɗum ala Sénégal ɗum il faut ɓe ganda ɗum ɗon ala Sénégal tawi gueɗel gonguel nguel eɗen poti finde ganden intérêt men Macky Sall ko waɗi Fouta Macky Sall kalne kam ko fewndi Fouta régime mabɓe o Macky Sall holɗum wanno Fouta Macky Sall no aranno kalnina ara Fouta andu ko campagne fuɗɗi élection so campagne fuɗɗima tan arat toon walla yiɗi mum gar toon naata e village uji Foutankoɓe ene guura ko muusi caɗele musɗe e nder Fouta te ɓe jeyata hay leader goto ɓe jeyata kono donc ko tawi jaaɓe nannude koye mon e ko ɓeɗo kalata ko wayɓe no Moussa Bocar Thiamen ɓen ɓe ganduɗa ɓe mbaɗa pirtani haydara e politique haydara ɓe pirtani e politique so tawino on kaɓe mbawno Fouta hande waɗa développement